Baba Jamba. Mashallah. Mashallah. Okay. Hakimi. Allah, c'est bon. Ma ono bombe dida mon jam on daldi na adun dal mi da on gari adun dal ma tan ko de xol jami borani biani e borani aw shin Mashallah do ko dambordu dendama wondo voilà jardinero yodi do ko nena men nena moƴƴo minen foko nehi min odo non ko tatabel ngel wondo mashallah to TV Sénégal badon seno abonné non do ko Fouta wa gaydi nyamama ala do ko manki an e dijan ko ngari dendirabe ndi jaw non gaddon ngari dendirabe o mbiɗon dambordu ko mbiɗon dambordu weli machallah ɗum tan jelno jamma jam rek welani dambordu sosoɓe de ok awdi lawol de o ko seno wondo Touba TV Sénégal sa yi YouTube a windi Touba TV Sénégal tan yiyat ɗum mbaɗon abonné seno koreji mum wala wat yisi min jottima ko télé direct min laata machallah Nyande fode iro ndai Amadou Malik nyande fode iro abda iro yeb ndai ala yeb ndai da wala be woppa ndema tan be jor ala der nan do baasi ala min kay ko mbino min ko mbin wuro boni ngal du aw ablay Mariam on gentleman Nda o famille o fom filmi ɗum fom waɗi ɗum vidéo goto machallah o wiite Mariata oɗo ko baɗam billal biram jam lelo tanko dan safan dawan wadan ko machallah seno kay heɓi film machallah ko ɓe ɗiɗo goni yaadiɓe oɗo woni premiére o woni deuxiéme rewɓe mbojil tataɓel yaw ar walla oto ar ala jaran maymina jarani boy daro mawnirawo jombajo gorko minen ko noon mbiyata machallah dendiragel jongel wonɗo nam téléphone sarti boy sarsade kono o andi nde charge mum capanɗe jeetati capanɗe jeetati e jeegom ko 86 o wiite Faty yettoon nde no mi anda mi anda ko Sow walla ko Ba Faty Ba
jongomaaji Fuuta ɗi gonɗo machallah. Machallah jontaɓe groupe leñol ngol ñibbi ɗi onon goni ñibbi ɗi ñibbi Gunas machallah. Jeewal Mamadou Modi e jeewal Tidiane Sow. Ardu yeeso manam ga tumɓuri labde wabi ala jibi machallah. min ga koko ɓuuri fodde mbanmi ɓay komi mbaɗoyo ɗum e télé am liñol groupe ɗum hande famille o ko ari ɗo fof mi filmi ɗum itti jungo ma ngo Oumar lande siraji mo ɗo nan mi heɓaki darami heblo eyyi ɗo joni Mingil Ono mbaɗɗo ɗum nene ko ɓi denɗo ma